weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to radio tata cheikh oumar to halwar to radio tare to radio sigu fm to gawi nane to kolomina to madina alheri to guetamam to fasudeɓe ko on takkusan juula ha e nder tuɗal ceerno abou ahmad bachirou ba to awoyni berude ha to galle ceerno bachirou montaga tala to kuñankari ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie landa insaf woni landa laamu ka yuɓɓini aseta hanki o meeting molanteɗo Allah e nder lig seyba gorgola dendagal candidat ji maire uji commune aji nayyi ɗi kala mbawi tawtorede meeting o to leydi Sénégal ko accident musɗo waɗi subaka aleta hande sara wasta foire waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittari men to leydi Mali sondage catala biyetegal Mali métre ɓe juɓɓini sondage mabɓe sondage o holliri e nder temedere kala hen capanɗe jeetato neɗɗo ene yaadi ene hooli ene jaɓani colonel Azimi Koita hoorejo transition leydi ndi to leydi RD Congo bilan ko maayi kay e yoolari toɓoji camnoɗi toon ñande alkamisa ɓennuɗo bilan o ɓeydima no fewi oɗo saaha joni ko yiita e maayo ɓe ƴettima temedde nayyi neɗɗo to leydi kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Pérou to leydi Irak to Vietnam ha to leydi Inde bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko saftoriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrane worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ɗi ƴettata joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati fini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenere fini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu jugoyoɓe dirte listihar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo wadde listihar noon saɗa yiɗi neldude haalis waɗanede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222
47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakchodne golle ne tawi ɗon min ñoko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. Kura ko koddiɗo belɗo hen bange jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani. Comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original diwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. Comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar tabande temedere hakkude mum e Osan koni henna sifori. So tawi ko comptoir français d'électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e zampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. Cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene masa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo jeeɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen eɗen gartini kabaruji men ko leydi Mauritanie pudorɗen landa insaf ko landa laamu landa ka noon ɓe juɓɓini meeting mabɓe woni moɓodiral mabɓe ñandawma hanki o aseta hanki e nder likseyba gorgol to place mabbeta place de liberté yeeso mairie kadi yeeso préfecture noon teskama noon e nder meeting he waɗeɓe ɓaleɓe rewɓe e worɓe mawɓe e sukaɓe kala mbawi notitide hen ɗum waɗi fayida no fewi yimɓe hewɓe notitima hen ɗum yaari no foti yarude ma en ketto cimtola musidɗo men sehil men ceerno Bofo Kane ko jayni enquête to likseyba FM. ceerno Bofo Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Ghalii Abuu Bah jam hiirema a salminama a juurama a weltanama hanki noon ko aset hanki waɗi pottital mawgal kono waɗa oɗo parti biyeteɗo parti insaf ari kay huccodirde e bandiraɓe mum arde kadi ligseɓe naɓe e département o arde jaɓɓade hono ministre de agriculture mo gandanɗa hoorema baɗaɗo coordination de région de gorgol on Ba Amadou Abou on kadi ko conseiller taw kadi ko candidat conseiller régional Bacoumba on kadi yamaɗo e nder lycée ba gorgol Bacoumba noon eɗen gandi ko neɗɗo dariɗo debbo dariɗo e nder leydi ndi o yiyamaɗo hanki e koyɗe makko e nder lycée ba arde huccodirde e lycée ba naɓe o suuti konguɗe makko noon huccodirde noon e lycée ba naɓe hollude e bellama makko
kan Hammed Abdallahi ko député département Likseba o huttiti e bandiraɓe kadi o waɗandeɓe kadi simtandeɓe golle makko so tawi o heeɓi lefol ngol hol golle mo jogori waɗande département o Abou Koli Thimbo kadi hocci micro salmini dendagal kadi jagorɗe jooɗiɗe ɗon ɗe bismimaɓeɓe e nder commune o holliri kankone kadi so tawi o heeɓi lefol mairie ngol mawo ƴellit commune aji 4 keddiɗi ɗi tawama ɗon hono candidat taw kadi ko commune ɗal haya yiyama ɗon commune Ganki yiyama ɗon commune Biccungal yiyama ɗon sarkolleɓe muɗum safalɓe muɗum haalpulareɓe muɗum dendagal leƴƴi tawateɗe e nder Likseba gari kawriti e ngal ɗo pottital insaf pottital mo ganduɗa hoorema ko molantegal Allah pottital kewgal yimɓe ma on jii vidéo ji ɗi ne cari e nder réseau sociaux Ghalii Abuu Bah ɗo e sowtowol ngol ko musidɗo guiɗo ma sehilma ceerno bofo kirene jaam yo jaam Allah walan men Allahumma amin wuufi ñuuƴi wonto resi ɗemgal muɗum eɗen gandi parti insaf seydi kan golle ma jooɗi peewi mo neɗɗo mo moffi mbiɗen mo muuɗi mo walla mo wuufi ñuuƴi yo ƴewto jomum mofti ɗemgal mum habaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen goski cukalel majjinogel to leegal bitegal tushinin mella ha e nder Nouakchott jiitanoɗo kay ene maayi e nder fosse septique biyetenogel Sidi Ahmed laamu ngu noon namdima goski ki ne moftete kay to morgo e nder cuuɗi cafri tawateɗe e nder Nouakchott ha autopsie woni tigui enquête batteɗo e goski ha gasa ha laaɓa beele kay eɓe ganda holko woni sababu jaltugol aduna guel ɗon cukalel Sidi Ahmed noon ko guila ñande altine 1er lewru mai gonɗen du ko guila nden kay o majjuno oɗon kano yitede ala kala to yilanoka e nder réseaux sociaux ji kala nate makko e vidéo ji makko carinoma hen mayde maggel noon ne guel yiita guel maayi noon ɗum waɗi tigui yimɓe hewɓe notitima hen ɗum memi kadi ɓerɗe hewɓe no fewi nde wonnoon ko hunde yurminide no fewi oɗo saaha joni noon loskuji jaaji nana uddita hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Aissata Lam kañum woni directrice générale de la promotion d'investissement en Mauritanie catala bitegal APIM ko kanko ardinagal o bismima e nder ndeɗo yontere e nder yontere mayde nde walla yontere gonɗen nde o bismima société taw ko yimɓe délégation société japon naɓe biyeteɗo groupe d'investissement japonais Saraya ko noon société o wiyete ko Saraya société o noon holliri woni yidde mum e fandare mum kay ko yidde gollodade nder leydi Mauritanie tawa kadi koɗo uddita société ji mum e nder Nouakchott e mbadi noon walla mbiyen e fannu awa tawa ko pêche moɓe mbiyata écologique woni awa tawa ko awa lamgo ceera e nder leydi he yidde mabɓe noon ko afde ɗo société mabɓe e nder Nouakchott walla nder leydi Mauritanie tawi ɗon société ji ko awa fawondude transformation e waylude liɗɗi ɗiɓe gawata ɗi taw wawa waylede e nder leydi he hano hannirta ni e mbadi koɓe mbiyata économie bleue hoorejo société o noon société biyeteɗo groupe Saraya biyeteɗo ɓoyata ma ar kañum e hoore muma jokkidde sifande nde walla sifde sifande nde caggal kayne kaldigal waɗa ɓoyata maw are nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie tejjama noon o tijja nder leydi he noon koye lewru juin daratono ɗum koye nder muɗum o arata tigui wadde sifande e saaha jonde nde noon kanko Aissata Lam o joɗaki goto tan saabu omo joddi ne totora jonde nde yoga e yimɓe gollidiɓe makko e ngal ɗon cattala ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni lebbat wula meyufa ko général gonɗo ala retraite woni jaaɗo foftere muɗum kewɗo e kala saaha wadde bindande mum e réseaux sociaux ene e réseaux sociaux e rango mum ine ñiŋa Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo leydi ndi saaha kala o heewi ni ko wiide erade Ghazouani nde woppitta kay démission ta ha laaɓa nde woppita laamu ɓaade kay wawa ardade leydi ndi wawa moƴƴinde gardigo mum ñande alkamisa ɓennuɗo noon kanko wulla mayyu kanko général wulla meyyufa kanko général wulla mayyufu noon mayyuba o joddima e Mohamed Cheikh Al Ghazouani to galle lamorgo to palais présidentiel to Nouakchott ɓe jewtidi ko no feewi ɓe jewtidi ko heewi kadi jiitodiral heɓama hakkude mabɓe e oɗo saaha joni
woni lebbata wula mayufa lebbata wul mayus nona ɓornima paɗe muɗum wakkitima dolakkeji mum e oɗo saaha joni o arde tawdore mum tawti ardiɓe landa insaf kam omona kay e mbadi walliddema e oɗo kay di ruma jarima woni campagne électorale e dendagal ɗin candidat ji taw ko gembaɓe yo gardono kaɗo landa wiite ka insaf ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni société cinéma woni société nationale minière Mauritanie ko société cinéma de leydi Mauritanie direction des ressources humaines société o noon ɓayyini communiqué mum ko fati résultat ji wannoɓe teste mumen taw ko teste mabɓe kappa e teste mo ɓiyata BT tawi ko candidat ji wannoɓe waɗaɓe orienté to joyrata caggal noon de PV commission noon teste commission caggal nde PV commission de teste o e recrutement candidat ji ɗi nde ɓayyinno nde ɓe keɓno kayi kawgel ngel tawi ko wiyeteɓe admis tawi ko admis sous réserve ɓen noon hollirama tigui ɓen wonɓe admis ɓe noon noddama to centre de formation technique mo joyrata beele kayi eɓe mbaɗa toon ko wiyete formalité ji mabɓe de recrutement ɓe nodda noon ko ñande alkamisa 17 lewru mais no gonɗe ɗo 2023 sifi kayiɗo noon ko directeur de ressources humaines biteɗo sada mayniya cheikh ahmed vadela ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen nummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen papa Jibril Fall ko ɓiɓi biteɗo bica diayi ko kanko kadi ardi landa wiyete que le serviteur o holliri tigui wonde ko kettuɗo gembe makko yidde kay wonde hoorejo leydi Sénégal e sumgoji tijjari en février 2024 koye nder wuuro makko noon to mbotu makko dasa to anda o yiɗa hortina toon ko toon tigui o holliri yidde makko kay ko wonde ko wiyete 5e président woni tigui hoorejo leydi battowo joyi ɓiwo ardade leydi Sénégal ko député noon e nder suudu sarɗiyeji o yonnani noon haydara e nder haalande makko he o yonnani haydara ko fati kay e gardigo Macky Sall no jogori leydi ndi kañum e laamum kala no mbawi tigui ardorade leydi ndi kanko papa Jibril Fall o ɓuuri lollidde e ñalawma hande o e dow inde makko ɓuuri lollidde ko PDF ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni hoorejo section communal landa wiyete ka PDS woni parti démocratique socialiste to nokku biteɗo lamtigue omo wiye Serigne Momar Sokhna Serigne Momar Sokhna o wiyama tepa kiliñande aljuma ɓennuɗo ko brigade de recherche brigade territoriale de la gendarmerie komo Kaolack ko kañumen teɓima responsable uji politique lamtigue kala noon mbayi kenti kañumen kala mbaɗi erago faade laamu ngu nde neɗɗo mumen woppite ko ɓuuri yawde e yaccade taw kadi ko sans condition ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men accident musɗo waɗi aleda hande o subaka lawol tolno to ko mbiyata CCS Sara station CL to Westa Foire lawol kay faade Dakar yimɓe ɗo mbasi hen pittali men ko camion non kañuma filmi moto taw ko moto mawɗo mo hinde scooter sapeur pompier en wondude gendarmerie kala mbawi notitade hen ko sapeur pompier kañumen tigui ƴetti ɗon goskiki ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen jeen ha to Kolda mairie nde Kolda yuɓɓinino kawguel ɓuura welde e ɓuura sellude jangguina Qur'ana e gardugol maire commune hono biteɗo Mamboy Diaw kañum woni maire commune o ko biyeteɗo noon e nder kawguel he noon teskama ko biyeteɗo Mouhamadou Sane kañum heeɓi polgu kanko ari yesso noon o heeɓi jeenari ummade mairie ndi jeenari makko ko 1.500.000 woni million e feccere taw ko franc CFA yidde maire o noon ko yidde maire o kay ko ƴellidde jangde e nder falle nde kala ha tenti noon e jangde Qur'ana nde o holliri kadi yidde makko ko kala hitande yataw mairie ndi no yuɓɓina kay kawguel walla kawkon bakon ni henen ɗum noon beele kayne wawa softinde sukaɓe ɓe kayya e jinnaɓe kala mbawde jangguinde sernaɓe ha mbawa jangguinde sukaɓe taw ko jangguina celluɗo maire o holliri wonde kay maire
o holliri wonde final ngel ɗo kawgel fonno wadde tigi ko gila e lewru korka nde won noon hawruno komo woni e ɗemngal makko ko ɗum saabi noon ɗum lelti ha e oɗo saaha joni arɗo deuxiéme o e arɓe troisiéme kañumenne woni ari deuxiéme noon ari troisiéme ari deuxiéme ko biteɗo Adama Wuri Diallo so tawi noon rewi e makko ko bite ko suka debbo biteɗo Fatoumata Penda Balde ɓen ɗiɗo mone mabɓe kala heeɓi jeenari enveloppe taw ko 1 million woni hen tawi noon ko arɓe quatriéme ha yetti 16e guila quatriéme ha yetti 16e ɓenne kadi jahani juuɗe ɓiɓɓole saabu mone mabɓe kala heeɓi 50 000 francs CFA woni ujunnaje sappo yo wallittoro dépense muɗum gueɗe baɗini noon ko gueɗe batteɗe poɗɗe waɗede encouragé no fewi kadi poɗɗe waɗede kala saaha e nder nokkuji men e nder mairie ji men e nder guure men kala beele ene softina jinnaɓe ene softina kadi sukaɓe wawde janggude qur'an ha timma ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Diourbel hono jen ha to Diourbel hono Mam Talla ko ministre des collectivités territoriales et développement et de l'aménagement du territoire o waɗi inauguré to Diourbel centre d'état civil molanteɗo Allah no fewi tawa kadi ko jaaduɗo e jamanu ɗum ko asata hanki o jeegoma lewru duujal hitande ujunnaje 2023 ko conseil municipal noon kañumen Diourbel kañum mahi oɗon kañumen mahi kadi jaltini dendagal matériel tawateɗo e nder centre o ɓe totti toon noon fodde tem ɓe totti toon motoji kewɗi no fewi e mbadi kay puɗɗugol ko fadde fuɗɗugol caravane taw ko fate sensibilisation woni famminde ɓesgu leydi ndi e recensement woni tigui recensement général des population ɗaminiɗo yuɓɓinede ko ɓooyani e nder leydi he e mbadi noon yidde nesti mbadi kay yidde newnude e moƴƴitinde état civil e nder leydi Sénégal 52 centre taw ko centre d' état civil ɗi hen nanama he ɗi hen puɗɗama ɗi hen nana pewnitede garditine ha jaada e jamanu saluji 5 taw ko saluji d'archive des tribunaux des grandes instances maɗa 37 centre d' état civil tawi ko systéme photovoltaïque e nder zone rural ma waɗe 65 moto e mbadi yahoɓe kay e nder guure ha e nder leeɗe kala newnande ɗumen tottirama toon 5 millions taw ko acte puɗɗima waɗede e nder sappo objectif noon waɗde ko 15 millions taw ko acte ɗemi foti wadde hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum rahmatullah Ghalii Abuu Bah jaam hiire jafoɗon wa rahmatullahi taala wa barakatuh Ghalii Abuu Bah salmitama e dendagal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo ko jeheten ko to e parti Pastef e kamɓe ɗe ɓe mbaɗi arnaqueur noon eɓe jeeye kala neɗɗo fof waɗa ko temedde 2 ɗum noon ɓe ndendini ɓe mbi ɓe dañi 16 millions koɓe puɗɗi yeyde ko so tawi en garti ɗon jeyeten ko to e Guinée Bissau eɗen gandi fodde duuɓi 2 ina wayno assemblé mabɓe o ko derguitiɗo ɗum noon parti ji opposant ɗi moɓodiri kamɓe fof ɓe mbaɗi haalirde mabɓe ɓe kolliti leydi ndi de kodi darindi eɓe kolliti kadi gila oɗo Oumar Sissoko e mbaalo naati leydi ndi fewde joni ina wayno golle ngala ɓe kolliti fokka yimɓe fof moɓodira parti ji ɗi fof ndenda yimɓe fof mbawa rendude mbawa habde nguɗo laamu addungu holɗum ceerudal addungu caɗele e leydi Guinée Bissau ɓe kolliti noon woote nana ara il faut que ɓe ƴeewa sukaɓe ɓe mbawa darade mbawa hangade ɗeɗo bonandeji mbaɗeteɗi e nder leydi Guinée Bissau wona taleji wona ndiyam wona kuura ɗum noon ɓe kolliti ɗum ɗon kamɓe opposant ji ɗi eɓe gonde tampere e caɗele so tawi en garti ɗo eɗen gandi janggude woni Ousmane Sonko nodda to e nder Dakar hakkude makko ma Mbaye Niang kanko noon o juuli ɗo juma ɗo e Madina Gounass juma Madina Gounass ina wayno o namdama kanko holko yiye ɗum ɗon omon ɗo yenna ina wayno waktu o nana yona o wi kanko de altine janggo wonko woƴƴimo ko wona yaade notoyade ɗeɗo bolle puyɗe kanko ko baɗo conseil ministre makko ɗo e nder Ziguinchor e mairie Ziguinchor ñawore ñawama gasi kanko wona ruttotoɗo e nde ɗo ñawore hande urta ko e nde ɗo ñawore janggo ɗo woni ko Ousmane Sonko haali ɗum noon ina wayno ko janggo o nodda o wi o yahani ɗum ɗo ko namdal jaabu mum suwa arde Weltare TV musidɗo Amadou Issa Kébé gorko mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yo Allah fewnande jaam
allahumma amina seydi keɓe ɗen ñaago Allah tan nde Allah rufata hen ndiyam salliga ɗum wawa ɓendude kadi e dow jaam e kisal tawa waɗani mayɓe waɗani gañiɓe sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗena e nder hakkude leydi Mali ko werla goto e convoi lafaji bulaji woni casque bleu en kañum yaɓi pittol bombo aseɗa hanki o dadiɓe jeeɗiɗo mbarmi hen janggo ngu waɗi ko 30 kilométre 34 kilométre to rewo wuuro wiyetengo Donja en keɓani andude noon nationalité ɓen koninkoɓe jeeɗiɗo barmuɓe hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen no mbiruɗen gardede kabaruji men catala bitengal Mali métre ko catala yuɓɓi catal jarugal to banggue wadde ko wiyete ɓeto woni sondage uji e nder leydi Mali ɓe mbaɗi noon ɓe mbaɗino ɓeto mabɓe woni sondage uji mabɓe ƴewde kayya holno malinaɓe yiyande mumen faade e hoorejo leydi mumen hono colonel Azimi Koita ko ñande alarba tati lewru mai 2023 ko ndiyana sondage o yalti ha ɗawi sondage o noon holliri tigui wonde e nder temedere kala hen capanɗe jeetato neɗɗo malinaɓe ene jogui tigui confiance mumen ha timmi ene jaadi e hoorejo leydi ɗi hono colonel Azimi Koita sondage o kadi sondage o noon ɓe mbaɗi ɗum tigui ɓe mbaɗi ɗum kadi e nder Bamako ha e nder région ngaji ɗi kala ma mbiyen ni ko way e nder guure mawɗe ko wayno to Haaya to Kulinkoro to Sikasso to Mopti to Tombouctou to Gawo ha to Menaka fofa toon foof hollirama fodde e nder temedere kala hen capanɗe jeetato neɗɗo ene yaadi e colonel Azimi Koita ene jogui mum confiance ha timmi sondage o kadi holliri e nder région ngaji he ko hen o ɓuuri yiɗede so tawi noon koto Ségou hollirama ko 76% e nder temedere kala hen capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo neɗɗo ene jaadi e makko to Bamako ko 74% population Bamako naɓe wonduɓe e colonel Azimi Koita woni e nder temedere kala hen capanɗe jeeɗiɗi e nayo e nder Bamako ene jogui e makko confiance ene jaadi e makko ene gondi e makko sondage o kadi holliri e nder yimɓe sappo kala hen jeenayo ene jogui confiance mumen ha timmi ene jogui tigui en yimɓe jeenayo e nder yimɓe sappo kala hen jeenayo ene jogui confiance mumen ha timmi e yakare mumen moƴƴere faade ngal loccetala bitegal CNT woni conseil national de transition sondage o haaɗan ɗon tan ɓe kolliri kadi e nder temedere kala hen capanɗe jeegomo e jeenayo e nder Mali ene jogui confiance e yakare e ɓen koninkoɓe leydi Russe e jokkodiral hakkude laamu leydi Mali e laamu leydi Russe so tawi noon koko fati e munissement e minen laafaji mbulaji casque bleu en toon noon teskama e ɗum noon teskama ko famɗi yimɓe seeɗa tan gondi jaadi e munissement ko ɓuuri hewde kay ko ɓuuri hewde kene ɓuura feccere e yimɓe jaadani e munissement saabu e nder temedere kala ko nogas e tato neɗɗo tan woni tigui yaaduɓe yo munissement heddo e nder leydi he ko heddi ko kala kañumen yidde mumen ko munissement yo haɓɓu kurtu karajo mum yalta leydi men ha laaɓa habaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mali keddoɗen to leydi Mali jen ha to Kuñankari noon yuɓɓini ziyara taw ko ziyara annuel moɓe kewi wadde kala hitande e nder on ziyara noon hono ceerno men horejo hassisa ceerno ilmami kadi taw kañum kadi woni almami ratiba mo kidira tawtornoma on ziyara hono ceerno Abou Diallo ma en ketto cimtolo musidɗo men sehil men hono musidɗo men sehil men hono musidɗo men sehil men biteɗo Bokuma e monsieur Bokuma assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jaam Allah hire moɗon en calmini debbo e gorko suka e mawɗo mbiyo mbimami no mbiruɗani tigiri ko noon ceerno men ceerno Ghalii Abuu Kuñikari fuɗɗima le 4 mai ziyara o fuɗɗi caggal de alasara juula ina hawri alkamisa ko nden ziyara uddita no woyi waɗede ni ko ɗum waɗa hen jangdeji e dowuji kala e saaha waali wiyete aljuma ñande aljuma nde subaka yimɓe jaɓaɗi bamulle ngam juuroyade mayɓe caggal nde juuroya garta ñande mum ene hawrno gandanɗa hoore maɗa uddirgol juma toon de Kuñikari on juma innira ko halwar woni weltare no fewi no fewi yimɓe jalti kala e saaha garde awde wawde julde toon to oɗo juma kekiɗe aljuma dowuji mbaɗa gandanɗa hoore maɗa waali weeti hawri ñande aset hande ni gandanɗa hoore maɗa ñalli jangede kadi dowuji mbaɗa silkiji mbaɗa gandanɗa hoore maɗa kekiɗe hande duwaw wawi waɗede bandiraɓe jalti kala e saaha bandiraɓe jalti partout ceerno Habous Diallo délégation mum timmuɗo ene toon to Kuñikari gouverneur Kay ene toon to Kuñikari hande ari toon duwaw sous préfet ari toon duwaw ceerno Amadou Hadi Tall toon to Nioro ari duwaw kañum délégation muɗum
gemmunaɓe ngari toon to duwaw gandanɗa hoore maɗa joklinayi winderɗi fof tan paama ngari toon to hande kuñi kari gila e fuutankoɓe laguinanaɓe murtaninaɓe ɓurguininaɓe hay goto ala ko manki gandanɗa hoore maɗa en calmini gardiɗo meɗen o woni Elhadji Mamadou Oumar Sall oɗo ziar no watta ziar nogas e goho hikka woni 21 ardi ziar o noon ko jinnaɗo men e gonko biyeteɗo Bachirou Mountaga Tall hande ko kanko woni gardiɗo ziar o weltare ɓiɓɓe fulɓe ardugol moɗon salmini on juurama musidɗo moɗon o woni Amadou Bokum ɓurɗo andirede Bayo Bokum noddenno to assalamu aleykum wa rahmatullah. Baya bokum golle ma jooɗi peewi en mbi allahuma amina en duyima kadi nde Allah jaɓante en dendagal duwawuji mbaɗaɗi toon ɗi kala e ziyaruji mbaɗaɗi toon e dendagal kadi bakatuji mbaɗaɗi toon nde Allah yafoto en Allah rokka en kadi tawtorede ziyaruji kewɗi goɗɗi allahuma amina habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali jehen ha to RD Congo woni République démocratique du Congo en kalino ñalawma hanki o e kabaruji men ko fati bila toɓoji kewɗi ndiyam camɗi toon taw ko jaaduɗi yo layru alkamisa ɗum noon toɓoji manno ko ñande alkamisa naya lewru mai ndu gonɗen ɗum bila mayɓe o noon ñalawma hande o kadi bila o muusi no fewi o ɓeydima saabu ñalawma hande o ko fuɗɗi yitede e mayɓe ɓe pandima temedde nayya mayɗo saabu kayi oɗo saaha joni temedde tati e capanɗe jeenayyi e nayyi goski kañum en woni ko fuɗɗi yitede hen temedere capanɗe nayyi e ɗiɗi goski jiita tigui koto wuuro witengo Bususu hen temedere capantati e ɗiɗi jiita koto wuuro witengo Ñamukubi e nder hen temedere e nogas keddiɗi ɗi ko goskiji tawaɗini Kumba e nder lak mo mbiyata lak Kivu woni tigui wendu mawnu ɓe mbiyata Kivu oɗo bila noon ko aleta hande o ɓe ɓayini ɗum galleji kewɗi kadi teskama nder guitima hen jaadi e wameji habaruji men joolam jaɓeri habaruji men koto leydi Pérou paɗen e nder mina dor woni to kange ACT to worgo Pérou toonne ko cummu musgo waɗi e nder oɗon min ko famdi kala no gase jeeɗiɗo neɗɗo wasi hen pitali men koto leydi Irak paɗen aleda hande jeeɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e no gase tati tribunal mo leydi Irak yandini ñawore mum ha laaɓi ko fati kay e on gonnoɗo policier tawanoɗo kay ko kañum juuɗe mum ne moddi e wargo joɓinoɗo fittandu wittiyanke woni chercheur biyeteɗo Hissam Allah Hashimi o noon warano ko ñande jeegom lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe dow motu men birtima damar galle ko ɗon jooɓi fittade makko oɗo policier ñawaɗo hande noon tawama tigui kañum ittuno fittade makko kañumne on policier ñawama ñawore wargo aleda hande o e nder leydi Irak koto Vietnam paɗen aseta hanki o e leydi Vietnam heeɓi nguleki cattukini fewi ko hono mum ɓe meeɗani hebde ko leydi ndi diida faade oɗo saaha joni ko aleda hanki o teskama température ji mabɓe jeehi ha 44,1 degré ɗum noon woni nguleki record moɓe cakkiri jogonade noon ɓe keɓino 43,4 ɗum wonno ko guila 20 avril 2019 ko ñalawma hanki o ɓe kefti record woni nguleki cattuki mbiɗen 44,1 degré koto leydi Inde paɗen kareli leñmago en kalino e kabaruji men hanki e nder leydi Inde kabaruji ɗi ne jokki ha joni ha tengti e nder oɗo état biteɗo état mo Manipur woni région mo Manipur en tawe to rewo ɓaƴƴo funnague leydi ɗi ko famɗi kala e oɗo saaha joni no gase tati ujunere neɗɗo ko dogui galleji men dogui nokkuji men gam nattoyde koye gam timi rentoyde kam kay ƴewtoyade koye mum walla moftoyde koye mumen e oɗo saaha joni bila ko fuɗɗi wasde pittali men ko lima bila provisoire eɓe jaara capanɗe joyo e neɗɗo capanɗe joyo e naayo neɗɗo ko wasi hen pittali men hôpital uji noon région o kala ene mbi dakka ɓen barmuɓe e gañiɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon silmon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah correspondant men to Luxembourg ceerno Bofo Kane so tawi koto Ziguinchor ko Amadou Isaga Kébé so tawi noon koto Kuñankari to leydi Mali ko musidɗo men Bayom Bokuma ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on